jam ngole mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV garte katande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal. Joni palen koye jayndeji ɗi. Aljuma sappo e tati lewru février hitande junnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali eɗen ɗon caɗele toon to l'université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kolliti kay wonande ardiɓe ɓeete oɗo saaha joni ƴetti pellital gam momtude dendagal pelle ɗe ganduɗa kay kañumen goni pelle étudiant ji toon to Dal Diaby hattirde toon to Cheikh Anta Diop mo Dakar ene woni ton de ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗi kañumen jadani e ngal ɗon pellital holno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e ɓesgu Abdoulaye Ba on ɗon suka mo ganduɗa kay fitano muɗum yoɓama toon to Dal Diaby hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kolliti kay oɗo saaha joni ɓesgu makko nden namdo yo gueɗe ɗe labbitina ha no laaɓa no hannirta ni ete holno wiiri e jaynde nde ganduɗa kañum woni jaynde wiyetende jaynde Walf Quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe gartine kadi ne e darde opposition oɗo saaha joni e ɗeɗo caɗele teskare ɗo ete nder leydi ndi holno wiiri kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe kolliti kay opposition oɗo saaha joni nena ɗo waɗa ɗaɓɓa peeje ko yuti on ɗon fannu holno wiiri jayde nde ɓe gartine e gonɗon yolayru nde ganduɗa kay ko kanɗon lanak marine national yuka toon to diwan mo Saint-Louis to wiyete ɓe kolliti tato e ɓen ɗon militaire ɓe taw ko renoɓe maji kadɗe leydi Sénégal oɗo saaha joni koko majji holno wiiri kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe. Jayde Sud Quotidien kañum arti ko e batu ganduɗa kay waɗi hakkude mawɗo leydi ndi kam e ɓe ganduɗa kañumen goni gouverneur uji ɗi dendagal wertago leydi Sénégal holno wiiri ko nden ɗon yewtere noon ko gam tan wadde e renforcer on ɗon action territorial wonande kay mo laamu leydi Sénégal holno wiiri ɓe kollitno wonande kay mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi fixé ɗen ɗon toɓɓe tati ko yuti e ɗen ɗon toɓɓe ganduɗa kay kañum woni koɓe ɓurɗe tengtude ɗe ɗum ene tawe e jayde nde kono noon kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti en ɗum ɗon yolayru ganduɗa kay waɗi fonde fewde eɓe ganduɗa kañumen goni marine national ɓe kolliti noon mo noon waɗi ko toon to diwan mo Saint-Louis to wiyete tato ɓe ganduɗa kañumen goni marine en oɗo saaha joni koko majji goni ko e yiilede holno wiiri jayde nde kono noon jayde nde arti e goɗɗo mo ganduɗa kay gonɗo e yiilade on ɗon liberté mo ganduɗa kañum woni honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom ɓe kolliti kay kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe wiide mabɓe mo ganduɗa kañum woni chambre d'accusation mo financière kañum kay waɗi ordonné omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom nde oppirte taw oppirte koye sursis holno wiiri e jayde nde ɗum ene tawe e jayde Sud Quotidien e ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni jayde quotidien le quotidien e kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti noon koye ɗen ɗon caɗele teskaɗe toon to Dal Diaby hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe garti noon e ɗen ɗon caɗele teskanoto toon e momtugol pelle ɓe ganduɗa kañum goni étudiant ji toon to ganduɗa kay woni Dal Diaby hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar kono noon kadi ɓe garti e ɗen ɗon Dal Diaby hattirde goɗɗe gonɗe ɗo ete nder leydi ndi ko wayno Dal Diaby hattirde ngal Saint-Louis Bambey wondude e toon to Ziguinchor ɓe kala ene gandi nangorande ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe Dakar naɓɓe ɓe gartini kadi e APR ɓe ganduɗa kay no erima wonande kay omo ganduɗa kañum woni maître Bamba Cissé jagoɗo kalfinaɗo gueɗe nder nderiji nde waɗata démissionné ɗum ene tawe e hello tati ha hello sappo e ɗiɗi e nder jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien kono noon ko musidɓe jayndiyankoɓe ɓe duttanima ɓen ɗon ɓesguji leydi Sénégal naɓe taw ko nangaɓe toon to leydi Maroc caggal on ɗon final bannore ɓe kolliti kay nden ɗon ñawore jogori wonde ko ñande sappo e tati nduɗo ñande sappo e jeenayyi e nduɗo lewru ndu gonɗen hono wiiri e jayde nde ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni jayde les échos kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ko e honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom ɓe kolliti kay wonande Farba Ngom ko yewti e keddugol makko toon to suudu Dumbudu ɓe kolliti wonande kay chambre d'accusation financière on ɗon waɗi rejeté on ɗon appel mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa parquet o waɗino ɗum namdimo noon omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom nde ɗaccitte ɓe kolliti wonande kay oɗo saaha joni Farba Ngom kadi dañi e polgu e ɓe ganduɗa kañumen woni habdiɓe muɗum ɗum ene tawe e jayde nde kono ɗum ko kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti e ɓen sappo e jeetato ɓe ganduɗa kay ko ɓesguji leydi Sénégal naɓe sibotoji kippu guedeji mo leydi Sénégal fawaɓe jungo toon to leydi Maroc ko ñande sappo e jeenayyi nduɗo lewru gonɗen ko ñande hen kay ɓe jogori ñawede hono wiiri jayde nde arti e ɓe ganduɗa kañumen goni Sonatel kam e yas wondude Expresso oɗo saaha joni nene ganni rentinde sembe mum gam habtade o ganduɗa kañum woni wiyeteɗo mo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Starlink mo ganduɗa kay ko koɗo ganniyaɗo tijjede ɗo ete nder
leydi Sénégal ƴeewoyen jayde l'observateur kam simen janiyankoɓe ɓe garti koye den ɗon caɗele université mo Dakar ɓe kolliti kay e ɓen ɗon gañiɓe garti noon gam ɓayyinde natal ɓen ɓe ganduɗa kay kañumen e keeɓino gañade e ko yuwiti e ɗin ɗon seppuji walla ni e ɗin ɗon garɓe ngalaji ganduɗa kay mbaɗino toon to dol jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe gartine kadi e ko yuwiti haali e temedere 25 milliards wonde kay ko riwira omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ko riwiranoɓe kolliti on ɗo saaha joni chambre d'accusation waɗi ordonné wonde kay waɗi confirmé wonde kay libération provisoire wonande omo ganduɗa kañum woni maire de la commune des Agnam Farba Ngom kamɓe musidɓe men e janiyankoɓe ɓe garti e ko yuwiti e alhaali ɗin ɗon accident ji ganduɗa kay teskama ɗo to nder leydi ndi ɓe kodditino ko ene tunni e ujunnaji jeeɗiɗi e 132 accident ko ɗum woni ko teska kono noon ko ene tunni e 650 kawri hen e ladial hen capanɗe nayyi e jeenayyi ko accident ji kantorinɗi hono wi e kamɓe musidɓe men e janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde e groupe Futurs Médias de ƴeewoyen jani guendire nde Le Soleil kamɓe noon ɓe garti ko iwti ɗin ɗon accident ji ko nonne kadi ɓe ganduɗa kañum woni e circulation o wondude e ɓe ganduɗa kañum woni immigration clandestin hani e criminalité e teskadi ɗo e nder leydi ndi e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ɗum kala gendarmerie mo leydi Sénégal arti gam laɓɓitinde e yimɓeɓe holno gueɗe ɗe jaari kamɓe kala musidɓe men janiyankoɓe garti hen ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde guendire nde Le Soleil ɓe garti ɗin ɗon nokkuji ganduɗa kay kañum woni ko ɓuuri e teskede e zone mo Dakar ko noon kadi e Thiès ha ton to ganduɗa kay kañum woni to Diourbel toyete ɗum kala jayde nde arti hen ɓe gartini kadi e guyka ganduɗa kay kañum woni guyka jawɗele ɗum ne kala jayde nde arti ɗum ko caggal nde ɓe ganduɗa kañum woni e dadiɓe leydi Sénégal gonno e wadde on ɗon bilan hono wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde guendire nde Le Soleil e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde point acti kañum arti ko e mayde Abdoulaye Ba ɓe garti noon e on ɗon autopsie mo ganduɗa kay waɗama ko noon kadi ɓe garti e ɗin ɗon étudiant ji ganduɗa kay calima walla ni ɗurnima nden ɗon fandade wonande kay momtude ɗen ɗon pelle ganduɗa kay kañum woni pelle étudiant ji toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum ene tawe e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde point acti kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti hen no hannirta niyati jayde Rewmi Quotidien kañum arti ko yuwti e on ɗon bilan hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe kolliti ko ine tunno e 650 ko kañumen kay goni ko kawri e ladial e ɗin ɗon accident ji ganduɗa kay mbaɗi hitande yewtude ɗo e nder leydi Sénégal ɗoɓe mbi booli leydi Sénégal nene jokki warde ɓeskuji ɗi hono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti noon ko ine tunni e 12 ujunere pawɗi 654 kañumen keeɓi hen gañade e ɗin ɗon accident ji ganduɗa kay ko ine tunni e ujunnaji jeeɗiɗi e 532 accident ɗi ganduɗa kay waɗi e nder leydi ndiyete hono no wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe jayde Rewmi Quotidien ƴeewen jayde lo Dakar wa kamɓe noon ɓe garti ko e mayde omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Ba wonda ko suka étudiant baraɗo toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti o ɗon autopsie mo ganduɗa kay e yuɓɓinama ko noon kadi ɓe garti e ko ganduɗa kay woni mayde makko ko Abdoulaye Ba ɓe kolti kay wonande ko lebte ko ɗum woni ko warimo ɓe gartine kadi kamɓe musidɓe men janiyankoɓe yomo ganduɗa kañum woni honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom wonde kay jaltugol makko toon to suudu Dumbuɗo hono wiiri jayde nde ene woni tan nde ɓe ganduɗa kañum woni chambre d'accusation to tribunal financiére kañum kay waɗi confirmé beele nde Farba Ngom ɗaccitte hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde e lo Dakar wa bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV gasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kemno rubinolade ko sifa e kele gadane yoga e jaydeji leydi Sénégal ari meɗen e rubinu jaydeji wonata ko altine soko weeli gueno ɗo e nden min ɓe jokke ɗoftade kam rewdar programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama